sukaaɓe amen yaltuɓe ɓen. Tawi instant ONG organisation o, e yaltuɓe ɓe ɗon bisimilla maɓɓe. Minen nani ɗo ka wetu maɓɓe, mafe e nanete maɓɓe. Ko teddungal maɓɓe. Donc bisimilla mon, meɗen weeɓni on, meɗen weltani on, on kala njoɓdi mon. Ko ɗum on fof mi weltani on. Ɗum ɗo ko programme mum, min nani, donc ko jiraaɓe mon, ɗi maafe mon. Nani? Haray walla jama mo, on tan ɗo, mi jaɓɓa ɗo gano. Haray dal, minen meɗen welti, ala ko mi wi'a. Alhamdulillah rabbil alamin. Sikkande ñande aɗa gano. Ɗum ɗo fof ko bisimilla. Ala njoɓdi mon, haji o kiɗo. Mi weltani ko, ala mi ala njoɓdi mon. Nani? Ture, jogo noon téléphone am, mbeɗa toon ɗitta. Enen ɗo min waɗira ɗum ɗo fii abboragol yon waɗanno ɗum ɗo ma ɗum ɗo. Min waɗiri ko fii Allah e Nelaaɗo. Min woowi waɗirde noon e nokkeeli goo. Haray ko ɗum waɗi so tawi ɓay min humpitoyino gaa. Jaɓɓugol, mi weltori vraiment ko waɗande min ko fof, parce que gila ɗum ɗo fuɗɗi, meɗen ara ga tuma kala, meɗen ara dartugol golleji ɗi e golle ɗen. Haray no woni noon feƴƴirde, no weltini men. Tawi min yeeri, mi rewi e nokkuuli buy, ɗum waɗugol sifa ɗum ɗo. Kono ko min yii ɗon ko, ko min heɓi ɗo kon teddungal, e tigi tigi on, hari min meeɗa heɓde ɗum hay e nokku. Haray meɗen weltori on, meɗen weltani jama on ga fof, na sagala ga kadi fii ko ɓe wernani men ko, ko bilande no menen, haa e to ouvrier ɓe ɓe min addi e baŋŋe ɗo fof. Wonaa maçon ɓe, wonaa peintre ɓe, nokku kala ka ɓe iwri ɓe hewti ɗo, sago maɓɓe naa ɓe hooti. Haray vraiment ɗum welii men, fota men kadi. Haray meɗen wondi ɗo e équipe on fayda e innde ɓe fof. Haray ko président Modibere nden ni. Touré no holli ɗon non. Kono e makko o yewti laabi ɗi fof. Kono haray alhamdulillah, no gasa ko hannde woni ko wiide ɗon. Haray min hewtinay ɓe kamɓe kadi. Teddungal ngal. Haray Mariam ko noon no ɓe holliri non. E monsieur maɓɓe, e yaltuɓe. Haray woni ko weltani en. E waɗani en ɗo fii maafe ngo, e nafaqa men o. Eyi, teddungal Modibere. Eyi, tigi moƴƴa. Allah ɓuri jawdi men, jawdi moƴƴere. Piiji ko gasi ɗen ko ni a ñatta, o yawata. Min ko arantinga flasooji wonaa fii goɗɗum, franchement. E nge ɗo nagge no towani men moƴƴa non. Goonga noon, mi heɓata muuɗum, kono nge towani men. Ñaametee ko defaa ko ngaa, sarka goɗɗo wonɗo itteede o ngaa, min fof ko ɗon min ñaama. Ngee ɗoo nagge, ngee ɗoo ko gaa woni ɗen e maritorde selle. Minen assistance humanitaire d'urgence, min waawataa nafagol ɗum ɗoo fof. Partenaire ɓe amen ɓen, accu, accu, fotte ɗo. Partenaire ɓe amen ɓen alaa ɗo. Donc, min waawataa ƴettude ɗum ɗo, min itta ka hoɗo gaa. Min inna, min, je veux pas les, en fait. Hay noon miɗen weltori teddungal ngal moƴƴa, meɗen jarni. Min ngari ka flasooji, ko fii wallugol ɗon, wonaa ittingol. Miɗen jaɓi noon, miɗen weltori muraadu moƴƴuru. Kono fii ɗum ɗo, hay tigi tigi on, on met à leur disposition aussi. Sadaka ittaaɗo on ngaa, ko ñaametoo ngaa, en ñaamide ɗon, itten sadaka on, min hokkita men yaa. Ɗum woni golleeji amen ɗi. So ɓe ngari ɓe ƴetti nge ɗo nagge ɗo, yoɓe tun, accon, accon. So ɓe ngari hannde no gasa yimɓe ɓe mottidiri mbuuɗi, otti men nagge. So ɓe jaɓi nge nagge ɗo, hay fulasoogo gasi ɓe fala yaade men, ɓe walla ɓe kadi ballal, ɓe hulay, ɓe sikkay si men yehi, ko ma ɓe fanndoo men. Men ason faltike, ene weltori dokkal ngal moƴƴa. Eɗen anndi kadi piiji buy ɗen hattonin ka meɗen. Piiji buy ɗen hattonin. On tini, haray nge ɗo nagge, men aña, men yawa, eɗen weltori moƴƴa non. Kono mojobere amen nden yananaaka argol e fulaso, ƴettawa ɗum o naɓa. Ko men ƴettanta piiji goo, so on okkii men Fuuta, on sikku men añi. Men aña, ɗum ɗo on ñanɗani men moƴƴa. On anndi fulasooji gon ton, wata feere mum. Men yiɗaa waɗugol nokku goo, moƴƴa. Franchement, franchement. Wona añugol, wona bugitagol. Franchement, je pense qu'on va. Ko gooto anni waɗani men. On nani? Wona ɗum ɗo to. Tati yettooma ka, wona ngeɗo. Gooto inni ɗum ɗo meɗen aduna onon. Mi anndi jorgo en saako. En ñaama, eɗon jippine barki duwoɗen ɗo. Nani? Fii ngal ɗo, fii nge. Weltori ɗum teddungal ngal jooni. Ɓe weltori, Yalla ko seeɗa ɓe nde weltori. Jooni, jooni kono, inchallah, jooni kadi ɓe golle amen ɗo jooni. Haray min teddini on, on jaaraama. C'est ça. On va marquer la pause.